an kam Zainabu mande an kam wadde majjiram de kam mettani ba hayta an de bal fo wi anum kam majjiraɗo kolta ha en yan to tan haɗa rusa haɗa foppo an wadde ɗum kolta ɗe mettani mo wat an min balɗe tati hande mbeɗa e ladde toɓoje jamma e ñalo a yiya ni mi ara mi tawa aɗa dokketi mi anda naɗɗa koye sak mi anda ni no mbaɗa ni bo wawa andu ɗum joni hono kuccanɗa mbiɗa tawde o tottata dépense kadi yelono gotto yimɓe hande jogorani yaade radio kam mbaɗanami déclaré ɗe kolte ngal hunde walla mi dépense mi ɓoromi defa a wawa ɗum yaha lawol min mbinomi ya ñamlam ɗon 2500 mbaɗɗi joɓade fo mi naata e ferlo he taw ko min min oɗo daro mi ara ni kay watte rewre kay woɗat heedi kay ñallen jam ñallen hon min kay mi ñallata e jam an kay ñallata e jam iso saɗa resta reste moƴƴo kono debbo ɓawlo reedi kono ɗe kolte mi yitade de so Allah jaɓi min ma miɗo yitude Babgale umma Babgale ɗum de meeɗaki yiide mawɗo galle lelo ha oɗo wax holi han mi yalta kadi bawol ma rew ma andu mimi tampi Babgale ɗum ɗo deni ha 10 heures min mboɗo foti yaade jeere oɗo lelo tan ha oɗo waxtu ɗum noon meeɗi yiide ɗum ɗum ɗo kam ɗo wona lawol hay julde salatu ndi woni ɗo ɗum waɗani woni eyi chéri woni ko ñawli o kewi kadi ko kewi mbare an yiɗi a tinani weeti a ƴewani moon toon 10 heures yoni de 10 heures o mi wendori hande an kay hande a ɓurti wendor mbiɗa ko hande mi ñalla ni kono so jamma weeli tan joom galle wendorata wallahi ndila ala kay waddude a wendode no fewi sa ay togon ɗo eyi wasse sampari ligguey tan gon ko senen inchallah kono noon an paran noon ɗo guilnani kam eyi bat i jagol jeere yonti aɗa waran haaldi goo aywa o kalis woɗɗi koye bandam est ce que ƴeew est ce que yedditani de nane hoore lese après ƴetta nane hoore lese mi yetta de hoorema yan noon jinmi ko maaro ranew waɗa hen suule en bogoji en ay keccop ni saɗa wawi ɗum wadde hen keccoɓe maaro leɗɗi keccop a meeɗa wiide meeɗami yiyeede keccop conorami limaro mburu kadi caɗele min kala ko weltimmama mi waɗa aɗan min kam defude jibinami tan komi garɗo mboɗa addori kuddu chinois e junggam he aɗan ko mbiyen waji ɓe min joom suudam woni khalifa général defoɓe gessi accimi yaha nder mboɗon yaha joni komi poɗɗo yaltude mais dépense o nan ɗon ƴeerumi hoore lees koɗon tardude eyyi mboɗon yaha joni wadde minne mi arana ok ha ɓoy inchallah hoto ma ɓoyde ɓoyta joni joni mi yeɗaki yiyeede salamu aleykum ala ko ala kolton jante mon gade an kam o zulu sa heeɓi goltoɗe wonta ni salamu aleykum gure baba ala kolton jante gonde ɗan timtani wonde ɓay debbi ɗiɗi ndewɗini aɗa kadi wuuro ɗon heewi babaɓe de Allah baba mbaɗa hen ɗu o tan jan toɓɓiɗiro tan min kam salamu aleykum gorko fof ala kolton jante nayi ma hedde an moftinayam mbul haaldatan e sona an kam yaltani hen salamu aleykum onon ayna baali ɓe ala ladde hen korɗon tan kolton salamu aleykum min de oɗon gandi ko garmi ko ɗo ɓooyani onon gandi ko heeɓimi komi paytuɗo jeere nde on ganda to jeere hetti ɗo min ɗo mbiyaɗo yomi def maaray liɗɗi emi majji jeere balle haɓe jeere ga on toon ala elleɓe mbi ko ga salamu aleykum banam debbo sa heehi hono mbaɗɗa rew
bandam gorko badɗo Arsel. aɗa selli Ayco. jam tan Akam mar kam majjira. wallahi ko min dal mi amna ko arem comme bemɗo tan mi amnati andude to jeere hetti Jeere majjirɗa. Min ko nayi majjira. man nayi Hay jiila. yo Allah hollit wadde min accumi jokka Amin. poɗɗo sagginoyde portare Yaaf settande yo tan ko jirmi namdo tan. Baɗɗa coore no. jam tan mawɗum Kala kay. mawɗum yettirama Anda ɓoyani wuuro ngo kay. ala kom koɗo ɗo noon Ka koɗo de. yontere tan dañmi ɗo Yaadu ɗum nandi hen ɗon. Baɗɗa coore no. mawɗum yettirama Kala kay. bandam min komi keñino jankana nani Wallahi mbin. Manda songat argayro. Gaɗɗo dogata arsugo mo ha. nde min o kalta ho doggumi famde Ni gonjo ho Gila jimami han mbimami ko mbaɗɗo palanke karema. Allah suudu. aɗo o Wallahi ɗo gonmi kay réseau zéro. eɓe wiyama portable waɗata planque Hay minen den deweɗen mbatti amin palankude de. an ko kalnan maɗa an kalta ɗo ko kecci an ko ɗinmi yannindema min komi debbo desaɗo wotoma tardanam de Argay wayi heegi rew. Bari sik aljuma min kom gorko des war sesta. Bara nanta Cristiano Ronaldo. Garasour. Goloro ɗi ko heɓduma e makko Ɗi gorgola. Allah. Denɗam makkat mbimam ñande ko waɗa mercedema rappelé. taw ko an o Min hoore wallahi. Wasam ala welani ha welani kono jeerteɗe kam ine nandi ɗon mi yeehi anani ala argay watoya nda mbimi jagguɗo 100 000 nani an wona debbo 2500 5000 francs mbimani jagguɗo 5000 ɗum min waɗi ɗum e ndilaw marché ɗe mbara paɗɗim min kay komi paɗɗiɗo an kay nde ka gorko jontaɗo min tampatan ladde nde tan gaynaka ka tan e so noon kiris komin hen ɗam goota aussi wallahi wallahi min leeli ko gandumani wallahi ndeysan noon tan an kam ɗo gonmi ɗo komi barduɗo aɗani komi wiyata ko bardo komi barduɗo bardi annede wadde ɓeydi moƴƴi tan wallahi wadde moƴƴi wadde eyi wadde no hokki kam 5000 o eyyi joni jin noon taw honto mbawɗen lakkitade ɗo tan mbaɗa tan envoyé hay soko sowuji seeɗa waɗana bultu aɗa envoyé sowuji ta bultu ala kon pelestore Apple Store ɗum dene hawni joni noon mimiri waɗa ɗon ki famde lakkoren ɗo mbaɗen hollu ala mi envoyé ma songo seeɗa kaala jotti ko kangaɗo jeeyi wallahi mi mima tan jottina min ha laaɓa mi hadde mbimi rewde woto tan ko jottiɗen ɗo e carriére uji he tan fawaɓe kosgal fawma jungo mbaɗen bidɗo an mi faami ko jiɗɗa haalde ko kono noon mi haalanma min wona debbo jahaɗo muɗo moggino caggal galleji golloto mi anda nayi gonno min komi goɗɗo fullo komi goɗɗo personnalité kala cohluɗo mi tawatami ɗo gallam ɗo sa wawa jahani mbeɗo suusi ar galle ma aɗa suusi wallahi gasi wadden koto koɗɗa hande kikiɗo rewɗo golɗo lawol tan ko ngoni hen golɗo tan tout droit eyyi o rang ɗo sa yi haɗo galle adama diaɗo sa yettima sa wi galle Sadio en tan koɗo garɗo o ɓoyan tan mo holle gal adama ɗo ñallumi bo koɓe gasi wadde atay walla adama dia tan sa ari ɗon tan a yiiti galle so Allah jaaɓi ko mami fada de mbawi ar rew yani hokkuma ewi kam songude a nde rewre de talni kama nde rewre talni kama barke rasulullah